eyi assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu bandiraɓe sehilaɓe jangguiyankoɓe en garti e windande wattore jeegom Dental Dina TV an mo jeenowo ko hen jiɗɗo jeeyede hen o jahata ko YouTube binda Dental Dina TV jiyangal mbaɗa abonné jenta e janggoɓe jenta e junggoɓe walloɓe numéro mon nani 77 906 14 81 Orange Money walla Wave walla Western Union garam mbaɗon hen balle mon e jinguere mon e jangde he windande wattude jeegom hande janggoton ko ya ɗo henno kofata kofa ɗo tan wonta ƴa kanko waɗiri nda ni henna omo ƴewdoma wadde an sa ari ganda ko oɗo woni ya a yiyanani o woni ƴa kofa ɗo henne wonta ƴa ƴetta tan kofa ɗo wonta ƴa ɗone kofa ɗo wonta ƴa ɗum ɗo wiyete koƴƴomowal ay koƴƴomowal nani koƴƴomowal ɗum ɗo woni ay ɗo joni ko pa wonɗo oɗo ko ga huccidde wonta qa kanko waɗiri noon omo ƴewdoma so tawi aɗa juuma a jumata nde wonno ɗum ɗo ko pa ƴettu nduɗo reedu mbatta ndu ga wonta qa mo jangonoɗa o ɗum ɗo woni koƴƴomowal ɗo sa yiɗi wonde ƴa tan kofa ɗo wonta ƴa ɗo woni ya kofa ɗo wonta ƴa ɗo woni ya kofa ɗo wonta ƴa ko ɗo woni ya kofa ɗo wonta ƴa ɗo woni koƴƴomowal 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 wadde ɗo tan kadɗa yanani kofa ɗo wonta ƴa ɗo woni koƴƴomowal ɗum ɗo kam jeyaka hen kanko tan waɗi ɗum hen ha yooɗa kono so felti kam wonde hen kam ƴettu reedu ndu mbattira ndu ga wonta qa nani wonta qa eyi ɗo woni ya ɗo woni ya sa yiɗi wonta ƴa noon ko ɗo kofata wonta ƴa ɗo ko ya kofa ɗo wonta ƴa kofangal tan ɓeyta hen ɗo wonta ƴa ɗo tomo ƴewdoma saɗa wawa andude ƴa e ya wadde ganda ko oɗo woni ya oɗo so wonti ƴa kofa ɗo wonta ƴa kofa ɗo wonta ƴa wadde windande wattore jeegom ala ko janguɗa hen sowona tan ya e ƴa ya ko ni wayata ƴa noon ko kofa ɗo ɗum ɗo woni koƴƴomowal windande jeegom ko ɗo haaɗi ƴetta kuɗɗol ma e carnet ma mbañirɗa jangga ɗigga a janggui a wawi a dawi a heeɓi hunde kemna hen bande en Orange Money walla Wave Western Money garam yetto nokku men naata e caisse men jinggana en to banggue courant wifi connection rokke nande famde ko musidɗo moon guiɗo moon saabu Allah Yaya Ly Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wassalam